بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد heɗitoɓe ɓadiɓe dayiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Hande ñalde dewo laati no gas lewru korka hitande ujunere go'o e temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e joyi egguki annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam iga gelle makka hoti madina. Fototirnde hande bo kadi capanɗe tati e gotel lewru mboyi ɗon bo Grigoriya dañeki annabi Isa alayhi salam. Hande ma e muwe jomirawo kadi hawti en fana yeeso e darnuɗen jande meɗen keña e modibbo meɗen tilimɗo mala awwal waddanta en jande ayaji qur'anu genal nden min bo janginakuel moɗon tokosel tokkantomi en firo qur'anu gon e ɗemgal fulfulde ɗemgal baba e kenya en mbalino e dow aya ka capanɗe tati e jewetati e nder suratul ra'di. Hande bo wonɗon en ummoto e dow aya ka capanɗe tati e jewenayyi nder suratul ra'di ɗon biyol Allah ɓangiɗo ceniɗo yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. To jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e wiya annabijo muɗum sallallahu alaihi wa sallam woodi e nder ko ɗum wiyata jande qur'anu nden ko bo e nder andal biyetengal ulumul qur'an, ande qur'anu woodi nasiku e mansuku. Kiita wara nden ɓawɗon jomirawo ɓangiɗo ceniɗo moyta kiita kan wadda wota yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit. Wakkatire wonde bo aya kam ka moyte e ɓaleri maka fuu bo kiita maka e tabbiti bano rajmu, mana wubaki neɗɗo to jeyni. Wakkatire wonde bo jomirawo wadda aya kam sey moytira ka hadisewol e ka jangegu bo hadisewol annabijo sallallahu alaihi wa sallam shahingol hangol wonte ma alayhi amalu ko hurete. To ɗum humajum jomirawo hanko wonte gaɗowo ne yiɗi e nder qur'anu. ɗo nde ɗum wolwani ɓe shi'a haala kalimatu bada, woodi kalimawol gongol ngol ɓe mbiyata bada, ngam e nder haala shi'a hangol ɓuri ma halluki kam. Ka bada hanjum wonte jomirawo way woofa nden ɓawo ɗon memsito, jomirawo waɗa hunde nden kadi bo ɓawo ɗon yi'a ɗum joɗaki gaɗa ɗon waynana mone waɗuki non ɗum. Lencitanki jomirawo iri bano ɗum latanto neɗɗo keferaku, kam ɗuɓɓe wato anduɓe aqidaji maɓɓe anda kakkankan. Woodi deftere maɓɓe wonde aqidatunal imamiya, kaɓɓe amin ɗe minon imamanko en inji maɓɓe e wiki. Nder deftere nden ɓe mbawi jamde, ɓe mbawi dabare, ɓe ngodi andal gongal ngal wiyata philosophy, andal hikima, taw to ummake sey wolwa haala bana hanka fondi bo hanka kam fondi. Ayi bana nde ɓe ngari e kalimatul bada sey ɓe mbi kalimatul bada nde ngol wontiri e no ngol windira, nde ngol andira, handa ɗum lencitanagol jomirawo, kay ɗum haramum ma ɗum lencitanagol jomirawo. Anani ay bano ɓe kaɗi ko wonde ɓe ummi les ton bo heɓe mbi ammanni kadi imam wane e imam wane e imam wane eɓe giya hamɓe bo ba kalimatu bada ɗum hunde mana kureteɗum. To hamɓe bo e jikki maɓɓe kalima munan bolle imam maɓɓe isna a sharia, to ni nder imam maɓɓe mo 12 nder 12 ɓe goto wolwi, to batana anen a sharia annabijo wolwa
hamɓe modiɓɓe maɓɓe imam en maɓɓe ɓe masumi en mana ɓe godi denal iga jomirawo ngam ma non ko ɓe mbi'i fuu shikenan wala gokkama tana Allah wi'ika to kadi binoɗo hunde ɗum woɗa nden kadi wo gaɗa ɗo wi imam muɗum jaɓi hunde ɗum nden bo imam muɗum to wolwi ɗum tana qur'anu kadi ko wima ɗo ta keftowo an kam ay ta keftowo a hefti kenan o jaɓi non ɗum tinde o imam ma ko wi'i non jaɓi non ɗum to gam ma noon kalmarol ngol yiddugol to hey ɓe mbi to yimɓe meɗen to anon ma on godi nasiku e man suku on gi'a e jomirawo moyti aya gokka waddi gokka to banda gam ma o memsitino o waddi gokka kannana way ɓe tawi nandinki ɗum e non way ane ma way nasiku e man suku tawi to yiɗi janguki luggina e dow ɗon deftere nde mbinomi on nden ɗon al itqanu fi ulumil qur'an nde suyuɗi ɗon heɓata mana janga nasiku e man suku ɓe fuu ayaje ɗe kiita muɗum woni ɗon ɗe ngala ɗon e bo goɗɗe bo a kiita muɗum e ɗon bo kuratake ɗe fuu maje ɗe ɗon hanjum o yiyata en ɗo yamhullahu minhu jomirawo e moyta nder deftere na wayli kulli ajalin kitabu jomirawo e ko ɗume bo wodani ɗum deftere joɗinde to e nder deftere joɗinde nden yamhullahu ma yasha'u jomirawo e moyta nder ɗon ko muuyi wayu sabbitu e tabbitina ko muuyi kadi bo he gartira jande men nde heeshi keña tonno ñandere nde mbinomi en woodi alqadarul muallaqu woodi qadarul jazimu woodi hoddirore ɓilkande woodi bo mana hoddirore taynide labudda he nde fe'ake jomirawo yadake waɗi ɗum hunde tayni ɗum wona ɗum luuta to amma woodi bo hoddirore bo ɓilkande hayre bo nde ɓilke e dow sharaɗiji goɗɗi to kaza waɗi to ɗum waɗata hanjum wonte barka do'aji ɗi gaɗeten kenan mbimi en so Allah muyi neɗɗo waɗay hatsari bano ko mota ko do'ake lekki ɗum binda ɗum daga fil azal to labudda e ɗum fe'ake ɗum qadarun jazimu amma ko hulete e nder majum hanjum wonte do'o nawno ko do'o maya jomirawo e barka do'aji sey ustana neɗɗo ko lattaki ni maya kan ɗon kanna iza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'atan wala yastaqdimun wade kan hayre to nde wari wala nyawu nde wardi e nyawu ko nde warda sababu ko to nde warda e sababu ni hayre kan to nde wari wala faɓɓutuki hayre nde hawta e nyawu to ko hulete ɗum hanjum wonte to ɗum do'ake ko fe'oto to jomirawo sey moyta ɗum hanjum wonte yamhullahu ma yasha'u nder bindi ndi bimo windunoɗi aran ɗin o jo'ini hoddirore kaza waɗay ɗum to nder ɗon yamhullahu ma yasha'u jomirawo he moyta goɗɗum nder ɗon wayu sabbitu o tabbitina goɗɗum bo ayi kenan o moyti qadarul muallaqu o tabbitini qadarul jazimu bo bolle ɗum waɗa e ngulu ko ɗum wujjay machiyel malan nura waɗayina ayi wujjingel amma bo ko ɗum hulayno asar bo waɗaka inde o heɓi ɓurgel ngel ko to noon hunde ɗum wonte nda ko hulete e nder guyka kan hanjum wonte waɗuki asar ko bo ngel ɓura 60 70 kadi bo goɗɗo hooshi 200 hokkimo ɗo goto taw o wi'a yanka ka hu mi tammi woodi goɗɗo ma hokkimo goɗɗum ni to ayi kenan ko ɗum hulata ɗum wa joni asar ɗum waɗaka asar kan to ni ngam ma guyka ngam ma asar ɗum hulta guyka ni to ɗo guyka waɗi bo asar waɗaka to ngam ma noon yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit jomirawo moyta ko muyi fuu e nder ma'ana kiitaji ɗi hitino arandeji o tabbitina goɗɗi bo ngam ma noon joɗa tigga do'a tora jomirawo renuma e ko kulata fuu tora mo o hokkuma ko giɗɗa fuu na way ko hoddira jo'ina fuu sey to waɗi wala mo haalata ma a woodi jazimu woodi mu'allaqu ɗo yusabbitu ɗum o yi bitta kafifi ko wa yusbitu wala siddere ma'ana bewol ngol wattasjidi ko bo sembiɗina mbiya wa yusabbitu yawwa fihi ma yasha'u jomirawo e tabbitina ko moyta ko muyi moytuki fuu nder ɗon minal ahkami kiitaji ma ko wa gayri ha ko koddiroje mako wa indahu ummul kitabu amman dewtere asalire kan woni e maako asaluhu allazi la yatagayyaru minhu shay'un deftere nde asali nde lawhul mahfuzu kan e maako woni nde hayre wala ko waylitoto qadarul jazimu kenan wa huwa ma katabahu fil azali hanjonte ko jomirawo windi e gilla azal kanjum kan ɗum ɗon joɗine ɗum wontiri amman barka do'aji jomirawo sey hoynana jeyaɓe mum وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب
وإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi waɗu muñal ya rasulallah ko ɓe gaɗantama ɗum ɗum humajum ɗum lattoto gecca gotel nder ɗiɗi ko dai e giɗe gite maɗa min gaɗana ɓe komin inaniɓe min gaɗante ɗum gam yushfi sudura qawmin muminina jomirawo mana hunca ɓerɗe mana julɓe fu kowa nana belɗum ɗum wi hande ko ɗum iri bana zaman nane mi anda joni kan duuɓi ɗuɗɗi mi wala e ƙauye ɗum heɓay e nder gure fu ɗum heɓa goɗɗo zakalkalu heɓa goɗɗo suka noon zakalkalu o huɗay mawniraɓe o huɗay bappa en kowa ɓernde metti e dow maako o huɗay kowa o ñamay ɗum zarafi tan ɗum rellane ɗum waada e maaga hanga bo tawa bo e tawal nga wurtoyke cuuɗi goɗɗi ɗi kowa e miijo mana ko ɗum meyukinga sabo ngam barka goɗɗo maaga e ɗum heɓa iri maako nane tonno to iri majum on andine ɗum waɗata hanjum e ɗum samɗo e nder baɓe ɗum hoɓɓanga sawru wonɗu yamru ɗum anda fiiɗoga ma to ko bo ɗum heɓa aboki en noon kawai ma dumpanga daga ɗon hikena henga rewɗita henga dilli sheeɗal kadi daga ɗon to warti enena waɗi shiru de'iti kowa hofti non ɗum waɗay ɗo amma to ɗum huɗa waɗuki iri majum ni joni ga heɓe kaɓɓa tagu to waɗi iri majum ɗum andi komi e pina tawa yimɓe ɗum tawa e magani komi ko ɓe e pina tawa muɗum ne ummi tawi e leddi mum en noon ɗum magirta hundeji maɓɓe to shikenan to irine ɓe gaɗanta annabijo ni sallallahu alaihi wa sallam kowa ɓerni o ɓe gaɗi ɗum on ton ɓerni ɓe gaɗi ɗum woɓɓe na julɓe ma salladi ko ɓe gaɗanta annabijo gadtan ya kay to tinde ɗum warti noon mi silmima batana moye batana abbas mana sayidina abbas on gi'ayne na sayidina abbas ba sayidina hamza on gi'ayne o silmini ko o dilli farauta ko warta Abu Jahil en gaɗani annabijo hundeji ɗi mboɗa ko warta ma o tawi e jikki Kaaba ɓe gaɗi ka waɗankimo hundeji ɗi mboɗa o nangi o dumpi Abu Jahil bakayi o tubbi ɗum do'i nden o yata way ko mo yata ɗum na kay ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadun rasulullah min ma mi silmi mi daruma kadi o yi ko hanjum kan ɗo ay ɗum hunƴinmo ko ɗum mettinmo ɓernde waɗi hammi tokkakemo tinde ɗum warti e noon nana ɗum humajum to ɗum waɗana goto heɓe ɗen ton ɓerna on ton ɓerda toñeteɗo ni toñotoɗo nde ma e hoosa wato ɓernde yimɓe ɗuɓɓe kowa ɓerni dow mako to ñandere ɗum wari ɗum heññi haala mako fu kowa henana belɗum hañum jomirawo wiyatamo muñu ya rasulallah imma fihi idigamu nuni in asharɗiyati fima almazidati asali waju ɗum in e min ay e ma in ngol ɗum ngol sharɗiya jawabu magol waray ma bo mo zaidatun mana e ɗengal arabre ni ngol firata goɗɗum ko ngol hollata amma nen ka e fulfulde meɗen e ngol waɗa toma ko ma dey ko na noon yawwa ay ngol wangina noon ko yawwa ko ma dey nuriyannaka min kolluma ba'da allazina iduhum yoga ko min inaniɓe min fondi waɗanki ɓe na iduhum bihi min al azabi ma'ana e ɗum idde e yangada fi hayatika e a foofi ya rasulallah wa jawabu sharɗi jawabu in sharɗiya o ngam e ɗum tawi sharɗu fo e ɗum tawi jaza'u sharɗi bane mubtada e kabar latti tumbuɗe ɗiɗi he ɗum hippidiriɗe latto tumbude huɓude to sharɗu bo hanum e jawabu sharɗi he to wari taw nden da haala ka latto kewka daga nder ta'arifi walide baɓi alkalam huwa allafzul murakkabul mufidu almurakkabu bo almufidu ngabbindira kelme ɗuɗɗe bo hokka fa'ida to ɗum waddi jumla sharɗiya kawai wala jawabu sharɗi haala hewayi tana ɗum waddanma faɗe ɗum waddanma ñaamo wala nano wala faɗɗaki dillayi ko bo ɗum waddanma nano wala ñaamo a yanje bo asali ta nani faɗe ni ɗe humaje ɗum yiɗi ɗum faɗo ɗum to gamma noon sharɗu e jawabu sharɗi ko mubtada e kabar wa'i bano faɗi to woto ɗon ni dole he to woto e ɗon ndenda ɗum faɗɗode ɗum dilla to wala woto ngon bo kera ɗum waddi woto e to woto ngon bo wala ko daraki mako to woto ngon bo to julirde wurto e ma o yi woto wala goɗɗum e o faɗo tefuki woto ngam faɗɗaki woto dilla kam waɗatako to hañum ɗo sharɗu e jawabu sharɗi in
taqum aqum ay in taqum ta darake sai o de'iti to ɗumenen to mi darake ko nano a tokkamo ka hanka hanjum wonte to jumla sharɗiya to hay ayi aqum mimma mi daroto hanjum woni jawabu sharɗi to ɗo nde o yi imma nuriyannaka hande ko de min kolluma ba'da allazina iduhum yoga ɗum ko min gaɗani ɓe kalta to ɗum de'itiri no ya nden ɗume to ko to hanjum to jawabi majum on je fazaka to hanjum woni ɗon to min kollima yoga ko min gaɗani ɓe alkawal to fazaka hanjum woni ɗon hanjum wonte ko ɗum fondi waɗanki ɓe bo jomirawo hollimo ko fondi waɗanki ɓe fu ɗum suftiɓe mawɓe ɓen ɓe fu ɓe laatiɓe ngala aw ko bo a'a accu haala min kolluma e jonde duniyaru na tawaffayannaka min kebbinanma min koshuma faaki amin qawla ta'zibihim yeso ko min jangita ɓe fa innama alaykal balan kawai aran ma an kan nane ma yottinki woni dow maɗa yottin ko min jangita ɓe a ndara gite ɗiɗi ko bo a ɓaawo maɗa min jangita ɓe lallai yangada wala seko ka waranay ɓe kawai hanjum woni haala kan ko dai ma e dow gite maɗa min gaɗana ɓe ne min gaɗani ɓe fuu kowa nana seyo e a ndara har e maɗa nana seyo ko bo ɓaawo maɗa min nangita ɓe an kan yottinnulal ma tan wa ma alayka illa al balagul mubin wala ko yoni dow maɗa sonama ana yottinki nulal ay la alayka illa tabligu wala ko woni dow ma sona yottinki nulal wa alayna al hisabu minon bo horsitaki ɓe woni dow amin ay iza saru ilayna to ɓe garanimin e lahira fanu jazihim min garjitoɓe foti kuuɗe maɓɓe mo jomirawo tefata ɗum dow yangitay ɗum ay yangada ɗum na ɗum seɗɗa ɗum kalta ñatka hande neɗɗo ko goɗɗon ɗum nani e wani e tefuma fa bo e mo jogi laɓo tammi tagu to na shiri sosai he dogga ma ko ferde muɗum jaɓayi ko ɗum e mo tefuma amma bo sawru mo jogi fa mo tefayan sawru o jogi e to mi dillata feere an kanko sai dai mi waɗa ka lullustuki e gimi yimɓe kawti wumi fa atta tol amma mi wuttata ko jayiri feere an kan tinde mo tefaya e sawru mo jogi goɗɗo ba maɗa tamma way mo mai ganji barkallan faɗar Allah fa ko sarkin ƙasa ya faɗa kanka ƙita ka tashi gidanka da shi da gonarka dukka bar su bayanka ka sheƙa kana yawo cikin zazzau kaza katsina kaza birnin kalaurawa kamar ka mutum kake wa gudu ƙaƙaƙin faɗar Allah ina magudar ka kai wawa wai barkallan faɗar Allah ko sarkin ƙasa ya faɗa sakkin bi'ol jomirawo kam hande ko laamiɗo leddi wi'i oye wane ummo nder lesdi am gidanka da si da gonarka ɓaagel maɗa e ngeson ma kon dukka bar su bayanka sakkini ɗum ɓaawo maɗa ka sheƙa kana yawo he ndilla ton a wanca mo sokake munnan kana yawo cikin ɗume kana yawo cikin birni ko munnan ko katsina ko kazaure ko ka sheƙa kana yawo cikin zazzau kaza katsina ko zaria ko katsina ko bo birnin kazaurawa dilla kazaure oi kamar ka mutum kake wa gudu tagu fa ba ma da fa doggata do fa kakakin fadar Allah to no biol jomirawo bo ina magudar ka kai wawa doggirde ma to ku to ni funa ma danon biye se ka to woni funa ma to woni funa ma atagu wala funa ko to gamma non to jomirawo wi kulen biol mako nanda e bili ba meɗen ba maɗa ma wawa ummin ma hakkilo hamma jonde jam latto e gonɗa fu ɓernde maɗa mana e fiɗa anda e nastata joɗoɗa ba maɗa fa tagu ba maɗa fa balle jomirawo wima ɗalu aɗa lata an bo yoral hoore ma kadi ha e Allah fu kama noon e lismu de tokkaki de ko ɗum wiyatani ɗum de ɗum bote meɗen anen ɗum botata ko Allah wi'i to herɗini kerol daroɗen kerol mako to en ƴatto awalan yaraw أولن يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب أولن يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها
wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e alawi yaraw ɗo istifhamu amman bo ɗum ɗume to istifhamu hawti e nafyu mbiɗen aran ma isbatu ɗum lattoto tabbitinki awalam yaraw ɓe gi'ayina ay ɓe gi'i ɗum fondi ko ay ɓe gi'i cul e gite maɓɓe hamɓe alu makka ta yimɓe makka ɓe anna natil arda min garani lesdi ndi na qasidu ardamu emin nufo leddi maɓɓe nan kasuha emin ustandi min aɗarafi ha seɓattumari nawa ustukindi mana e hayri nin e ndi ruuco e ndi majja ba a leddi maral maɓɓe hande gelle goɗɗe silmi janngo gelle goɗɗe ɗum honi ɗum janngo gelle goɗɗe silmi faɓɓi janngo gelle goɗɗe ɗum honi ɗum nane hamɓe ustoto nane bo huulardu ɗum ndu maɓɓe ɗo hey warti hande ɗum wiya gelle waneji en ɗe huu maɓɓe ɓe silmi wala kefeero ko goto kadi ɗum bandiraɓe maɓɓe na to ɓe silmi ayna ɗum bandiraɓe maɓɓe ba kadi bo faɓɓi jango ɗum ay ɗum honi gelle kaza hamɓe ma ɓe silmi ko bo a ɗum fartiɓe nana ɗon ma ɓe ustake ɗo bil fathi nanqusuha min aɗarafiha bil fathi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam emin kokka annabijo sallallahu alayhi wa sallam omtode ɗo mo sawi'i ay ardu makkata fal maqasudu nasarul linnabi sallallahu alayhi wa sallam bi zawali ni'matil kuffari walligde de jomirawo hokkata annabijo meɗen e ustuki ni'emaji ɗi hokki heferɓe wa mulkuhu iyahum nden kadi bo o mari woɓɓe maɓɓe qala ta'ala jomirawo wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum jomirawo marɗinani on ma'ana shiye maɓɓe e jawdi maɓɓe e lesdi maɓɓe al-aya fal muradu bi naqli adarafil ardi mulki kubara'iha wa kizlanihim ma'ana dilluki sottuki laamu mawɓe maɓɓe nden kadi bo e dujjuki ɓe wa ma zakara al-mufassiru huwa ahadul qawlayni wal akaru anna al-murada bi ardi jami'iha lesdi nin ndi fuu mari la kususa ardil kuffari nawa kerol lesdi heferɓe tamba wa yanqusu aɗarafuha mawtul ulama'i koye ɗo soytuki modiɓɓe hanjum wonte ko ustita ma'ana ɗum lesdi nin wa shurafa'i yimɓe woduɓe daraja gonga wal kubara'i e mawɓe wassulaha'i zuudu ko tafanal khairu wassulaha'u zallu wa azza bi zullihim ahlu safahi yimɓe umroɓe kuugal bongal ɓe nde'i tafanal khairu wassulaha'u hamɓe bo yimɓe laɓɓe yeɗɓe ɓen zallu hamɓe bo ɓe toskake ko talawci ko bo mana goɗɗum wari wifi dillidi e maɓɓe shikenan tana noon heƴina a'a sey yimɓe lattiɓe lesɓe he ngari latti hanum en jeyi ɓangare tana mana teddugal maɓɓe ngal nane non ɗum warti hunde ɗum na geeto hanko e wonte joni bi'o ɗum nana way mulki ko siyasa re ɗumere tagu na geeto no mi ami en haala ra'ayi meɗen e dow haala siyasa anen mulukiya iri ɗum dinal islama ko hanjum woni ko ɓurani en tagu on o laamo to o wujja ma o wujja o mofta ɗum o heñña gaɗa ɗon o wara kadi bo mo sankita ɗum banane ngam o anda laamu ma ko nde re'ata yon balamɗo katagu ndi jo a nana goɗɗum e nder ɓernde ma e dow shani mako wala ko wannuma to da to o wujjayno ma o wujjina o mofta kadi wo yeeso ton he ɓernde ma ko warta waɗa ka jannguki tarihi laamiɗo kaza waɗi adalci dara o waɗa ko o ja'uno ɗum humaju he o wartiri ɗum humaju amman joni tagu heɓa laamu ni ɗum yima duuɓi nayi jippoto o gi'a ba o jippoto kadi wo huɓita soyde gaɗa bo komi e jungo mako woni joni o jaɓay ay o jaɓata ngam manan to o maggake kerol nguyka ka o wawata fu ko duuɓi nayi ɗin ɗon o waɗay foti bawɗe mako e o riskini hoore mako goɗɗo mawɗo o yiyan a yiyam ɓe o daga 1977 iga hitande ujunere go'o e temeɗɗe jeweenayi e capanɗe jeweeɗiɗi oye mi mari kerol ko ñamay gurdan an e gurdan iyaluji am fuu to ɗum wi'i wala tefo e nder zuriya am wala tefo ma mi heɓani min fuu wallahi noon o wiya way daga hitande nden o heɓaniɓe hanko e ko wi'ete leñol mako to ni gaɓe jooɗo ɓe ñama ni kam ko iya gurdam maɓɓe ɓe ñamay hanko tan goto
enen giɗa non iri hanjum ɗum to ngamma noon ay ɗum bonondaji dey aɗi ɗon leddi ndin minon e yiiki amin leddi men ndin ndi hewtayi ko ɓe mbiyata démocraɗiya ɗum ngam leddi ndi ɗum yima woodi ma'ana shokaku ko ɗum wiyata talawci nden bo woodi jahilci to ndi handayi ko darani démocraɗiya ka zar e mi wi'aka shokaku kam mi fii ballol muɗum mimi jon ɗum to on andi ko ɗum wiyata percentage mana henduki e nder mana henduki hunde fu henda ɗum ɗari nda joni bana enen ɗo en anda anen noy to en fu meɗen ɗari inde meɗen ɓe ɗum itti hunde ɗum ya ɗum itti kaza e nder ɗari to joni to ɗum wi'ima Nigeria ɗum hande tagu woodi debbo mum goto kore mum goto balleyan seɗɗa go dilliɗen o woodi kore mako goto o woodi ɓikkon mako taton nden e hanko on ɓe lattake hamɓe joyo joni bimbi kan to ɓe nyama e nyamunde kam joni ɓe nyamatana saneyel hanu e kaya li'o muɗum kan yartana dubu ɓuray ko yawwa to nyalawma bo to ɓe ngari ɓe kasitoto ɓe kasitatako na dubu to ɓe ngari hirtaki ɓe kirtatako na dubu kirtoto dubu ko to ayi kenan dubuje tati ujuneje tati nyandere fu to joni ta maɓɓi gite a feeri e nder to Nigeria ɗum yimɓe ɗarino tan joni yimɓe noye keɓata ɓuri dubu uku nde weeti fu tagu heɓa e dubu uku ɗum yimɓe noye e yiki maɗa woɓɓe mbi yimɓe 20 ɓurta yimɓe 20 e nder ɗari ɗon hamɓe mbawata heɓuki ɗume ɓuri dubu uku to ɓe keɓata dubu uku bo hamɓe bo ɓe kokkata moye ma ɓe kaɗata moye ma mutum 30 ko nano mutum 30 ɓe mbawa ɓe keɓa dubu uku ɓe kokkata moye ma ɓe kaɗata moye ɓe kokkata moye ma hokkataɓe hamɓe nde weeti fu to geɓe 50 ɗe kam mutum 50 ɓe hamɓe kan nde weeti fu ɓe mbawata ɓe keɓa ko watta dubu uku ko yo e nder ɗo didaɗi meɗen iri ko mbimi ɗum joni to en mbi marowo dubu uku fu nde weeti e nder meɗen ɗo wodinama kam min shakanto min ma bo ɗum waɗa e non min shakanto nami huwa kuugal gomnati o shakanatan noon to min ma ɗum yara e non ɗum mi anda to yeeso ɗo to kadi on gi'ayna to ni heynihi kam nde weete hu tagu wawata heɓa ko nyamata kam nana walana talawci to woodi talawci na ngay ɗum suttata ba ko ngay ɗum suttata ɗum waddanma leydayel taliya jaɓata ngelna ko annuma kanka heɓi leydayel taliya maɗa nasti jungo ɗum sutta ngaye ma to fir'auna daro to wadda leydahon taliya daro wadda leydahon taliya nana haala nyamuki tan ɗum wolwata to haala nyamuki on gi'ayna balɗe ɗen jangunoɗen haala misira annabi yusufu alayhi salam yeelo ɗume woni waɗayi ɓe dabbaji maɓɓe na jawdi maɓɓe na hoore maɓɓe na hende annabi yusufa jaggiɓe ɓe hu maɓɓe e les yeelo wala mo ɗum jaggata to gamma no ashe to yimɓe mbawata keɓa ko nyamata e nyandere tagu noon kawai fa ɓingel ɓikkon taton fa e tagu goto e kore mako nde weeti fu ɓe nyama e 3 ujuneje 3 to o wawata bo heɓoya 3 nde weeti fu to tagu wawa nyama hunde bo wawata heɓoyki ɗum gam Allah wala talawci e leddi to nda bo wajen kashi 50 fu ɓe mbawata ɓe keɓana hoore maɓɓe ko ɓe nyamata hanjum waɗi e nastuɗa fu jooɗa nyama hunde anani baccel go hokkan geɗal am hokkan geɗal an ɓalleta joɗake e jayri ka he ɗuɓɓe filitinmama anani ɗuɓɓe he filitinmama bolle he a hokkiɓe geɗal maɓɓe to leddi ndin woodi talawci fi sabilillahi leddi ta nani ɗum waɗa e raaɗi kowa gam ma raaɗi muɗum subta to he inare wala talawci to e talawci woni kam wala haala raaɗi bolle komi ma ɗum hokkay tagu subta goɗɗo ko nano to nde ɗum subti geeto inde geeto e na geetaro on to ɗum ummake e geeto on hanko o waddata on cin hanci ɗumma e gettaro on bo gam ma waddana on andi ne gontirɗum he waddana on he ñamon ɗum shikenan haala waata ɗo ta ɓangare ko darani mana shokaku talawci nawai talawci tagu goto huɓa a leddi ndin talawci ndi wondi ñaɗɗum don dare bano fattude amin ɗo amiru hanko tan juɗoyta mbe on ɗiɗon to juɗi kon o waddi e mo aytino kon har karfe 12 na dare
ndara fattude odoji nde fuu, ndara kampala ɗum fuu, ndara anguwar bala ɗum fuu majum. titio Sardauna har ngurtinagol wala goɗɗo mo kusel, on andi ko. To ga Allah wala talawci, mo ɓe on ɗiɗon soreɗa, ɓe on ɗiɗon e layiji ɗi fuu maji fi sabilillah. Nane bo joyi, to joni bo ɓe on kon ɓurta ɗiɗon o juɗata. To waddi har karfe 12 e mo aytino ko. A yayna ɗum fuu ɗum talawci ɗum. Ta he inare ne ɗum hefta buka e ɗum hefta shede nana nanon ɗum wayi. Nanon ɗum wayi ba. Nanon ɗum wayi ba. To ai me kugal gwamnati alhamdulillah. Amma min ma bane moɗon to na habbirde mi defata kusel. Duɓi hali ɗiɗo tagu e bano iri ba sumayero du wawa nde wetti fu waɗa kusel nder lewmu. Amma ɗum salori ɗum fu majum nana talawci waddi ɗum. Talawci waddi ɗum to leddi gondundi e talawci bani hunde handayi e ko iri bano ɗum. Jogotoɗo fu jogo kawai luttuɓe ɗum ɗalaɓe ɓe ngaɗa ka tefuki ko ɓe ñamata maɓɓe. Kawai to ma ɗum waddanaɓe goɗɗum ko ummintaɓe hakkilo ma ɗum ɗalaɓe kawai ɓe shugloro tefuki ko ɓe ñama maɓɓe wa yiɓe dey ko nanu heyayi ɓe na fitina balle ngaron gion heɓe ngaɗi ni hande noddonɓe dardoɗon e maɓɓe on kokkaɓe ɗum e ma jango ɓe ngala ko ɓe ñama bone waɗa e jama. To min e yi'ande am leddi ni nde yewta wakki démocraɗia. ɗiɗaɓol bo haala andal nawai andal diina ba jo'in andal diina hangal ma haala magal feere hangal ma ɗum jahilci ngam ta nodda ta heloton yakerol julɗo nasto julirde fu to wari he lintanima farillaji julde kay fuɗɗiri lintankima taw farillaji nagarɗan ɗi fuumaji lintanma farillaji julde lintanma ko waddata neɗɗo heɓa qabli heɓa ɗum ko baadi heɓa ɗum tammi ta maɓɓi yolde julde nden ɓurta yimɓe tato tan julata tammi dina kam ma woodi jahilci maga ko handuno kan da garɗo fu julɗo kan to ɗum ƴamimo haala julde kan ko mo andi faraw mo andi ko ngole o andi ɗum ngole ko ngole ɗum o andi ɗum ngole amma ta ƴami julɓe ɓen kelɗa yolde julirde ya hande julde ceede nastuki julirde hanjum wonte induki farillaji julde am nastu yettoya farillaji julde noye ɓe seɗɗa julata ñande nder julirde nde to ɗo jahilci jonde abinan diina men kenan to na hanjum gondumi ba jahilci jonde duniyaru nde ai en godi goɗɗum ko ɗum wiyata mana diidaɗi leddi meɗen hanjum wonte ko ɗum wiyata constitution. To Allah joni to ɗum wi'i en nder ɗo en fuu meɗen en ɓiɓɓe lesdi banda Nigeria en ngala lesdi e jowɗa fu e gatta gadara fu bano Saudiya gatta gadara e tinde ton wonte gelle annabijo sallallahu alaihi wasallam. To ta yehi aybe maɗa a dañaka ton tan ɓe tattarete ngam iri bane ɗum waɗanta dilare kone ɗum waɗanta goroyel fufuyel goro ɓe gartirma har ɗo kawai laifi maɗa ɗume na a ɓi leddi ni ta yehi wala ɗereji ni heɓe tattaroma ɓe gartirma wala ma e ɗum nastata lesdi ndi enci kam ba Nigeria ɗum ɗo en jiya tagu Nijar e waɗa ko watta hu daɓɓe ɗon joni ma e fotto e woɓɓe e dille dow machine o amma anen bo ta yehi ton ɗum e feere mbaɗa ɗum tete joni en jiya goɓɓe ɓe jiyata gendarman ko bo police maɓɓe ko bo douane ɓe keloma ɓe tefa waɗankima ɓe ñamma neɗɗa ko e dow haala ɗereji kawai ngam mana a ɓi leddi maɓɓe. To joni e diidaɗi leddi meɗen Nigeria ɗum heeli koltawal ngal ɗum garɗo fu sey yi diidaɗi Nigeria tati da salo mana diidaɗi leddi hanjum wonte constitution ko bo mbi'a layfiji ɗiɗi e kiitamaji mbi'a mi andi e nder kundiru kaza ɗum layfi kiita majum kaza nde shaloɗa ɗiɗɗiɗi tan mi tammi en shaltako ko na non to joni en andi leddi meɗen kenan en andi joni siyasaji gaɗeteɗi ɗin ɗum nder lesdidaɗi ɗi ɗi gaɗa to nden bo nawai a siyasa lesdi ba ko ɗum wi'ata bano kungiya to on gaɗa e kungiya to on bindi diidaɗi moɗon taw on jarani local government dari diidaɗi moɗon manufa amin min gaɗay kaza nda atal ngal min tefirta ceede amin gaɗɗo layfi fu e nder kungiya amin kaza woni kiitamu gaɗɗo ndenda ɗum yerdo ɗum waɗanma rijista nden gaɗa kungiya to on gi'a ba jam'iya siyasa waray waɗa jam'iya siyasa ka wala diidaɗi aɗum watta ko kamma non jam'iya ko kay woodi diidaɗi muɗum woodi manufaji muɗum min gaɗay kaza e lesdi to en nana tagu e min mi ɓi jam'iya kaza minon ay kaza min gaɗata boɗewo ngam min gaɗata woɓɓe mbiya keccillawo ngam min gaɗata e to anon ɓiɓɓe keccillawo e boɗewo he min ƴama on
ɗume woni diidaɗi jam'iya moɗon ɓe anda ɗuɗi heewi fuu ɓe anda ta helake atala yiɓe ɓe mbima diidaɗi jam'iya maɓɓe ɓe anda to wala jahilci ga Allah tagu mo anda ko waɗata ɗume waɗata o anda dow manufa ɗume fa o haɓata to o haɓay ma to o haɓay ma o anda dow manufa ɗume o haɓata jam'iya ma ko ɗume yiɗi tabbita e tabbitina e leddi nden bo ɗume woni diidaɗi leddi ɗi mo haɓanta o dari dow maji ɗon wonte o haɓi hawle gongarare amma o haɓanay goɗɗo ka anda ko hondima annuma anda ko hondima eɗo ka ay wala ɗum waɗa ɗum jahilci to leddi bandi bano ni ndi handa ɗum ya ɗum waddi goɗɗum ko yete siyasa e mari jogotoɗo fu jogo taw ɗum ɗala en tefen ko ñameten ko jareten ni min noon wonte wanayi ande am leddi ndin ndi ƴoƴanayi waɗuki iri majum ɗum har joni talawci nden e jahilci ɗalta yimɓe gaɗa hunde dow enci ɗum ɗalta dole he ɗum wari ɗum hirɓake dow yimɓe ɗum haɗi ɗum hunde geetum to Allah renu a walay yaraw anna nati larda nanqusuha min aɗarafiha wallahu yahkumu fi kalqihi bima yasha'u jomirawo hanko wonte huwowo nder jeyaɓe maako e tagle maako ko o muwi fof laamu aqiba ay la radda li hukumihi wala garowo tokkito ruɗɗita mana kiita maako na ɗo e jonde duniyaru kan jon ta yaari kotuyel gongel ɗum waɗanima shari'a gokka to ka welanayima a wawi gaɗa ko ɗum wiyata appel ko ƴetta shari'a kam faake kotu yeesojum to kadi no to jomirawo hiiti bo to e jarata hanjo ete laamu aqibali hukumi hanko wala goɗɗo hanko mo ɗum yaranta yeesojo on hanko aqibu mo ɗum yaranta yeesojo on hay ɗum waddanimo shari'a kanne ka wara gaɗa ɗon o tokkake ka o tokkitake ka sey o wiya to mi tabbitini shari'a ka ne wane wari ka ko bo o a shari'a ka nde tokkitimi ka mi tawi bonne nanduɗe kaza e kaza e kaza ngam ma noon mi darni shari'a ka ɗum wuyta ɗum fuɗɗita shari'a kesa nana jotte kuugal mo aqibu kam tokkoytoɗo tokkitotoɗo gaɗa mana shari'a waɗi to jomirawo to hiitake laamu aqiba li hukumi wala garowo tokkito kiita ma ko wi'a fisti kiita ka mo hiiti hiitoto ngokka feere وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير ɗo en tokkino fal muradu bi nakfi adarafi al-abni mulku kubara'ihim wa kizlanihim wa ma zakarahu al-mufassiru huwa ahadu qawlayni wal akaru anna al-murada bil ardi jami'uha ay la khususa ardi al-kuffari wa yanqusu adarafuha mautul ulama'i ko wa shurafa'i wal kubara'i was sulaha'i ɗon gonnoɗen ko fahina idhin fawajhu munasabati hadha lima qablahu nden kanko lencotirta aya ka e ko woni ɓaawo maka ton ka anna allaha yaqulu bano ma jomirawo o wiya alam yanzuru ɓe gi'ayina ila tagayratil hasilati fi dunya gaylitte fe'otoɗe e duniyaru hande toya woɓɓe mbarindira jango ma'ana toya waɗana ɓe hokkere minal karabi badal imarati ɓaw gelle goɗɗe ɗe foofino ɗe lattake no gelle wane nden ɓawɗon ɗum yirbiniɗe wala heywinde maje wal mawti badal hayati ma'ana woɓɓe foofa kadi bo wala dotti en meɗen mama en men fu ɓe foofino walaɓe hande anen goni ɗon ko jango waɗa jango bo kadi bo en ngala ɗon sey woɓɓe wa zulli badal izzi nden bo woɓɓe bo mawnino teddino nden bo joni tosku heɓiɓe ɓe toskake woɓɓe diskino shoyi woɓɓe laamake no joni bo lattake laamiɓe hiɓɓe fa in kana hadha mushahadan lahum to lattake eɓe gi'a ɗum e gite maɓɓe famal mani'u min anna allaha yusayyirul kuffara azilla'a ko yusayyirul kuffara azilla'a ba'da izzihim to nden to har ɓe gi'i ɗi gaɗinake kam ko hatta ɓe faamuki wiigo jomirawo wawa wiitina heferɓe makka ɓe hamɓe ma ɓe toskoto ɓawa ɓe gaɗino ɓagare maɓɓe nde duuɓi ɗuɗɗi e latto maka hurina bada quduratihim ɓawa ɓe gaɗino jaalugal maɓɓe joni bo hamɓe ma ɓe jaale ɓe ndaara mana
tinde ɓe ngi ay ɗiɗi humaji ɗi fe'ake ɓe ngi hunde inaje goɗɗe e woduno hunde ɗum wala ɗum laamiɓe woɓɓe ɓortama woɓɓe maayi gelle goɗɗe girbinama to ɓe gi'ini noon e duniyaru fe'inake to hamɓe ma fo ɓe tabbitina wigo tinde ɓe jawtake no ɓe jooɗi to joni haragare maɓɓe wari gamma noon ɓe tokka annabijo tan woni kistan maɓɓe hanjum waɗi waddani ɓe geccaji ɗiɗi humaji ɓawoji وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار جومراو بانغيدو شنيدو wi وقد مكر الذين من قبلهم dabarejina ɓe darwa tan de ɓe mbawata fu ya rasulallah ɓe darwanma ayi woɓɓe ɓe yeeso maɓɓe tonno ma darwani annabo en mum iri dabareji kalluɗi ɗin min al umami bi anbiyaihim mana ɓe darwanino annabo en maɓɓe dabareji kalluɗi iri nde ɓe darwantama ya rasulallah kama makarubika iri ne ɓe gaɗantama nin walillahi almakaru jami'a to kadi dabareji kan iri ɗi e bo ay jomirawo ɗi kaaɗi wodina goɗɗo barɗo dabare ɓurde nde jomirawo ay wala ay walaysa makaruhum ka makarihi dabare nde ɓe darwi fuu mana nandata e dabare jomirawo li annahu ta'ala ya'lamu ma taksibu kullu nafsin ga hanko jomirawo mo ɗon andi ko yonki fu faggitoto fa iddu laha jaza'a hanko bo emo yarindano yonki fu mbar jari maki wa hadha huwa almakaru kullu ɗo kan dabareji hunde iɗon a ndara emo firlo ko mo waɗi hu bindanamo li annahu yatihim bi min haysu la yash'urun kan ɗum waɗa ɗum warjito neɗɗo kuugal muɗum bongal ko bo kallungal e wakkatire nde matayi ma balle andi ɗo falillahi almakaru jami'an ta itti tawhidi meɗen ɗum ash'ariya anen wala tawhidi ɗum wiyata asma'u was sifat tawhidi uluhiyya en jaɓi wala kanduɗo e reweke sona jomirawo tawhidu rububiyya bo en jaɓi hanjum wonte wigo wala taguɗo wala fofuɗo taggi mari hakkilani sona jomirawo hanjum woni tawhidu rububiyya amma tawhidul asma'i was sifati ɓe jogo kaya maɓɓe taw ko waɗi laataki anen en mbawata hokkuki jomirawo inde e tawɗen tindinore fu nda ɗo joni to en kokkay jomirawo inde e jiles mana falillahi almakaru he mbiyen mo Allah almakiru ko gada bo qur'anu wi en walillahi alasmaul husna jomirawo e wodani mo inde boɗɗe fada uhu biha nden o yi en sabbih isma rabbika sennu inde joma nden garɗa mbiɗa mo Allah almakiru ko mbiyamo Allah almudamdimu ɗiɗi fumaji ɗi kan dayi ɗi joɗaki gamma noon anen e tawhidi meɗen lalle tawhidul asma'i was sifati ɓe jaada e kaya maɓɓe en godi tawhidi men darani ɗum en kawai hanjum woni en andi jomirawo woodi inɗe amma ni kadi anen kande noddeten hayre wonte welde nden ɗon mana en bolwino iri maka fu duuɓi shaliɗi kono yawwa tagu andi mana baba muɗum andi baba mako emo oppino sofa amma bo sai o sennamo e sofuki o meɗata wiki ka moye ba o yeta baba mako e oppino sofa o wiyataka ballentana o noddira mo non ɗum bappa oppino sofa wali jam o wiyaymo noon ase o senni baba mako ma ika mana hu tindinore wonde ɗum tindinore muɗum bo na o sedata baba mako o sendeta e tindinore nden ɗon nden amma bo o senni ɗum e maare to nden an bo jomirawo sabbi isma rabbika sennu inɗe joma daga ma'ana nastuki irbano jibduji ɗi nden gara mbi'a dole a sekkitani jomirawo inde e nder ma'ana tindinore e wangi fu ɗon kam en jaɓayi ya'lamu ma taksibu kullu nafsin mo andi ko yonki fu faggitoto faya iddu laha jaza'aha jomirawo yerinano yonki kin mbar jari maki wa hadha huwa almakaru kulluhu dabareji kam fu nde'i ɗo li annahu ya'tihim bihi ngam jomirawo waddana ɓe mbar jari maɓɓe min haysu la yash'uruna wakkatire nde ɓe matayi ma balle ɓe anda matuki ɓuri neɗɗo mata haala mana nani e ɓandu muɗum ba non ɗum waɗay hanjum wonte matuki ɗum shu'uru hanjum ɗum ɓuri lugguki e dow alima to jomirawo eno ma haysu la ya'lamuna ɓe andano da andal hangal ɗum hunde mana tabbutu ɗum amma shu'ur non kawai ma o matata e ɓandu mako ɓaddima fa kaza waway latto to ɓe matayi noon ma ballentena wa sayalamul kafiru hande to kefeero anduma almuradu bihi aljinsu kaɗugol nufoto ɗo kala kefeero fu anduma wa fi qira'atin alkuffaru
na mufradu ba ɗo ka alkafiru kan ɗay ɗum telal ko ɗum inde goto alkuffaru bo kadi hanjum wonte ɗume ɗon bo ɗum kewal funi ko handi ande ko bolweten hande e jango ɗum fu ngam jogoɗen ɗum kewal wodani ɗum mana pecce tati kewal e nder arabre e ware pecce tati feccere arandere ɗum ɓedda wawu e nunu telal he hota kewal feccere ɗiɗawre bo ɗum ɓedda alifiyol e te sey telal hota kewal feccere tatawre bo ɗum waylita e ɓaleri ko ɗum waylita masɗe ko ɗum waylita masɗe ɗum waylita ɓaleri ko bo ɗum ɓedda ɓaleri ko bo ɗum waylita masɗe ɗum usta ɓaleri ɗum fu he ɗum heɓa kewal gongal ngal ɗum wiyata jam'u taksiri arandewol ta ɓeddi wawu e nunu inde majum jam'u muzakkari salim bano muslimu he ɓedda wawu e nunu he mbiya muslimuna ay ɓe lattake kewal ko muminu he mbiya muminuna ay ɗon ɓe lattake kewal to non bo to ɗum to he jam'ul muwannasi salim jam'i rewɓe kisɗum ɗon bo alifi e te ɗum ɓeddanta dow inde goto ɗon bo e ɗum hota kewal rewɓe ɗon bo muslimu he mbiya muslimatu ɓedda alifiol e te muminu mbiya muminatu ay ɗum hoti kewal to sey wodi tataɓo on hanko wonte feccere tataɓre hayre bo ɗum waylita e ɓaleri ko ɗum waylita masɗe ñaɓu ngotu inde muɗum asadun ñaɓu ngotu inde majum asadun amma to ɗum yiɗi ɗum ya ɗuɗɗi he ɗum ya usdun alifiol ngol turi sini bo howama nane bo alifiol masi dow sini masi dow asadun ñaɓu ngotu amma ta ay usdun ɗon bo kadi a turi alifiol a hoyi sini ay o lattake ma'ana kewal rajulun goto telal mako ta yiɗi ɓe latto ɗuɓɓe se ɓe mbaylita ma'ana masɗe ɗen he kora ra na masi dow he koramo ri masa arewol ngol les sey ngaɗa jimiol ngol a turaynogol nane raju joni bo he masangol dow ngiya rija sey ɓedda alifiol hakkunde laamu e jimiol ngiya rijalun heɗum latto kewal ay a ɓesdi ɓaleri a usti mana a wayliti bo masɗe to ɗon ma on feccere wore daga nder pecce mana kewal to ɗum waɗay kewal e nder arabre ni to ɗum ɗeye jolɗe tati tan pecce ɗe tati hanje tan ko ɓesda wawu e nunara latto jam'ul muzakkari salim ko bo ɓesda alifiol e te latto ɗon bo jam'ul muannasi salim ko bo ɓesda ko bo mbaylita masɗe mbaylita ɓaleri shikenan he ɗum latto kewal ɗo hanjum wonte pecce mana kewal e nder arabre sayalamul kafiru ay goto ko to ay ɗo heɗum waɗi kupparu da kaaɗo nani no kefugol ngol masi dow to ɗo bo ku e ngol turi pi masino les ha en goto ɗo pa ay ɗon bo ayi masi dow har e siddere makko hanjum he ɗo helmere nden hende hote ha e ustuki alifiol kadi bo na ko nane ɗo kafiru ɗo bo kupparu ashe ngol sottina ngol sottina nokkure magol nane keefu foɗingol joni bo ɗo bo pe foɗingol to ay gam ma ɗum holla kewal daga ma'ana telal sayalamul kafiru ko bo alkupparu sese heferɓe anduma liman uqubat dar moye wattan boɗɗum wodani julɓena ko bo heferɓe ay al aqibatul mahmudatun mowodani mana ragare boɗɗum mowodanta fi daril akirati e sare lahira alahum hamɓe heferɓe ɓe wi'oɓe annabijo na dow gonga woni ɓe jaɓata komo warde majum hamɓe jeyata hotirde wondena amlin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ko bo annabijo an ko e sahabo en mako hamɓe wonte wattan boɗɗum yimana anen kan ayen shubti toni har ɗum waɗa an shubti annabijo e sahabo en mako hamɓe jeymana hotirde wonde ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفي بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفي بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب جومرا بانيدو شنيدو وي ويقول الذين كفروا هفر بهننا ابي اويلك يا رسول الله بما ويلست مرسلا وانا انولاد الله
na anulaɗo Allah mbiya nani unnon ne gaɗɗa fu na unnon andi musowo noon watta to waɗi o daago wiki na unnon kawai noye woni noon bo aa mo anda ɗon ma mi waddani mbimin e andal gongal ngal wiyata manɗiku panni mana nijorgal wolide nde anduɗa a musa e goɗɗo fu to tabbitin an bo a andi gonga kan ngam ta musi tagu bo a anda gonga kan ne wontiri to an woni fewo mbiya komo wi ɗum na un noon ɗum wima noye to ɗum woni mbiya a minni mi andi na un noon amma mi anda noye woni noon ande dare me fewo kenan hanko woni fewo way mo andi ni na un noon amma bo mo anda nun ton ne woni noon ɗum kate ko haala ka wawata wadduki ne ka wontiri kan tawi a musi kaya ɗum fewre ɓalere to gam ma noon he modiɓɓe jo'ini go musuɗo jogiiɗo gonga fu to ɗum wi ɗum wadda haala kan ne ka wontiri waddayi to hanum woni fewo non wonte ƙa'ida walide ta wi kaza o a na on noon e mbi'amo to noye woni noon to mo wi'i ne woni noon ɗum hemo e mbi'amo to e jikki maɗa woni noon min bo e jikki am woni ni to on potay ka e haala wati ko to woodi ɓurɗo mana gonga e nder ɗon gonga kan wanga e kowa hette ko ko bo a o ɓurimo gonga ɗum o ana on noon ndane ɗum wari o ayya mi hammono ay kaza minon de wane wi min kaza ɗum wari nana gonga wangi kane ɗum waɗi fu to noon sai ɓe mbiya way lasta mursalan jayeya noon tan kawai nani anulaɗo Allah kan ulla on mbiyaɓe a kafe billahi shahida ɗum tefata ay to ɗum waɗi haala kan ko to jomirawo heƴiyan shahida bayni wa baynakum hakkude an e moɗon ala sidqi e dow gonɗuki an wa man indahu ilmul kitabi noon bo hokkaɓe defte arande en woduɓe deftere attawra e linjila gongare en ɓe jippaki e dow atal bongal fu ɓe andi mi nulaɗo amin muminil yahudi wan nasara daga nder mumini en yahudankoen e nasarankoen ɓe fu ɓe andi lalle ko gommi dow ɗum gonga ngam ɓe tawiyan e nder deftere maɓɓe attawra emi windi ɓe tawiyan bo nder deftere linjila mana emi windi har ma nasti qur'anu ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum ɓe andi annabijo andal lamgal bane ɓe andiri mana ɓiɓɓe maɓɓe goto maɓɓe abdoullahi ibnu salamin o a min ɓuri anduki rasulallahi sallallahu alaihi wasallam dow ɓiɓɓe amin ngam min andi tindinore maako emo dañete ene mo wayi e komi da komi nder defte amin amma ɓiɓɓe amin bo min anda ko ngel he ɗum dañi ɗum da min giya ngam ma noon min ɓuri anduki annabijo to ɗo bo ɗon wonte ragare suratu ra'd jon kadi en nasta e nder suratu ibrahima suratu ibrahima alayhi salamu makiyatun wa aya 54 aya bismillahir rahmanir rahim suratu ibrahima surawol annabijo Allah ibrahimu na hanko jeygol ba haala ka mbinoɗen ñande mana surawol ngol ɗum indi qissa annabi ibrahim e nder magol nawa ɗum surawol maako maral maako ba mudafun e mudafun ilayhi sarde wonde to wari e fira ɗum hukka laamuwol e fira bo ɗum hukka mana ɗuɗɗumwol min hakkunde ɗon suratun zukira fiha qissatu ibrahima hanjum wonte ko moyta ɗum surawol ngol ɗum indi qissa annabi ibrahima e nder muɗum naway suratul li ibrahima ba ɗum surawol manangol ngo annabi ibrahima mari ba na suratun min ibrahima ba na ɗum surawol ƴiftugol daga annabi ibrahima ba aa surawol ngol jomirawo habri en habar annabi ibrahima e nder magol ngol jippake e makka mana to ɗo ko ndeneten nanki hanjum wonte haala tawhidi sappaki en dow sappaki en les sappaki ɓalli meɗen sappaki kon joɗodiɗen iri bano awdiji en naange lewru mana fuddi ko joɗodiɗen ɗum fuu ko hoɗata hakkilo meɗen kepten jomirawo kadi hanjum tammiɗen tawki e nder ɗon o ayatu ha ayaje magol bo kam suna mana 50 ko bo illa ta'i na makka ba hede biyo Allah ɓangiɗo sheno alam tara ilal lazina baddalu dinahum ayaje ɗiɗi hanje kenan hanje ɗe madanankeje wa hiya ihda aw isnatani aw arba'in aw kamsin aw arba'un aw kamsun wa kamsuna aya ɗo kadi leccule qurra hamɓe mana wo jangoɓe ɓe anduɓe andal qira'a ɓe ngingol woodi
ayaje ko capanɗe joyi e gotel ko capanɗe joyi e ɗiɗi ko capanɗe joyi e nayi ko capanɗe joyi e joyi gotol ni nder ɗon mana ngam ma woɓɓe toɓɓata aya inare woɓɓe toɓɓata aya waqafi woɓɓe ɗum aya o jiki woɓɓe bo hanjum waɗi heeɗe laatini ninni kadi ne waari lurral ngal nde ngal yehi fuu ni ngal ɓedda e qur'anu ngal usta e qur'anu ɗum inare ɗum toɓɓata aya tan ɗum ɓeddi ko bo ɗum usti ko amman ɓaleri qur'anu nden kam meyaka ɗum usta e aya gokka ɗum aya ka a walaka ko bo ɗum ɓeddo e aya gokka ka walano ɗum yi woodika nawaye mi fooda toɓɓe aya ɗin nawaye ɓaleri aya kam ba aya kan komi da komi e ɗon illa iyaka inare ɗum toɓɓata aya ɗon tan ɓe luri en woɓɓe en inare waqafi goɗɗum hemigi e ɗum aya woni ɗon bano ijon a yiɗo alif lam re shikenan ɓe woɓɓe he toɓɓa aya inare ne anen bo e warsh andi wala aya inare ne hangol ma surawol ngol fuɗɗiri bismillahir rahmanir rahim alif lam ra كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد modi ɓe anduɓe qur'anu mbi'i jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wodani ɗum defte ɗuɗɗe woodi bano suhufi ibrahima wa musa woodi defte ɗuɗɗe ɗe hokki annabo en feere feere ɓurɗe lolluki andeki ne kanje wonte attawra nde ɗum hokki annabi musa e linjira nde ɗum hokki annabi isa e zabura nde ɗum hokki annabi dawuda nden e nde'e wonde yeeso meɗen hayre wonte mana qur'anu mangal defte dewte min jata defte ashe dewte qur'anu mangal dewte ɗe fuu maje defte luttuɗe ko dewte luttuɗe ɗe ɗon nder qur'anu bane modiɓɓe mbi qur'anuwal ngal fuu magal ngal ɗon nder fatiha ngal fuu magal ko tefata fuu ɗum wanga e nder fatiha ihdina siraɗal mustaqima ko woni siraɗal mustaqima atal bongal ka angal wonte atal annaboy kayla nana habar annaboyen ɓe fu nasti nder ɗon gayril magdubi alayhim ɓe tikkamɗa bo nana qissa annabi fir'auna en gaye en fu nana nasti nder ɗon iyyaka na'budu haala tawhidi kam fu nasti nder ɗon komi maliki yawmiddini haala nyandere darngal nasti nder ɗon arrahmani rahimi huɓo hinnejo e duniyaru ɗiu ko giɗɗa fu e nder ɗon modiɓe mbi aa ay hangol ma fatiha ngol wari ngol nasti nder bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim ñamingol ngol fu ɓe ndaari ɓe mbi ay toɓɓere be nden ɗon nde sandu yundu nde ñaamiɗi ɗi fuuma ta wi bi a heññi bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu emin ko laati fuu laatori inji jomirawo emin bo ko laatoto yeeso ɗo fuu laatoto nana ko laatoto ɗum hanjum defte ɗen durwi fistuki zaman wane ɗum waɗino kaza ɗum wi'i kaza bi kana ma kana yeeso toon ɗum lattoto kaza kenan bi yakunu ma yakunu gama noon ɗum qur'anuwal ndangal ɗon ngal lattake ma'ana gagara ba dow e larabanko en ma ballentana e anen kam hede tagu joɗo fuƴa funcita ko wawata waɗuki dilla ɗalagal ngal fuɗɗiri alif lam re kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid hangal ma ngal surawol ngol e gaɗawol ngol to ngol ma wodi ayaje mum ɗe humaje fawasil ɗuɗal heewi fu wodi huruful qalqala karfeje qalqala jikki ɓe ɓurra anje woni quɗubu jadin qaafu ɗaadi be jimi deeli hanje hanje ɓe wiyata huruful qalqala mana tawa tawi ɗe kowi a howataɗo howde noon nde maɓɓuki honduko he a hokkiɗe masdel wonde feɗɗago ɗo jon tayi kitabu nanzalnahu ilayka litukhrija nnasa min az-zulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid ayata hamid he a waɗi di feɗɗago hamidi to ɗe joyi ɗe humaje nde tawɗa fu he a waɗani ɗum ɗon to wari e dow aya to e ɗuya ɗum qalqalatul kubra to bo wari shaka ƴombal howama ɗon bo ɗuya ɗum qalqalatus sugura kamma noon ɗo jon ɗum qalqalatul kubra hamid ayata hamid
moɗa he a waɗi masdel famarel seɗɗa wiya hamidi hanje joyi qaafu ɗaadi be jiimi deeli hamɓe ɓe kawti ɓe giyata quɗubu jadin hamɓe mana jangoɓe tajwidi ɓe andani ɗum ngam woodi fanni goɗɗum e nder ko ɗum